إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تقل يتدى على جلد آدم محمدا صلى الله عليه وآله وسلم تفسير بعد أن إن شاء الله ويري سيدة حندي جوكتين دو سيدة إن شاء الله تعالى حاجوني أن تيراني سورة البقرة. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الله سبحانه وتعالى بيتا يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتل الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن أفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان. الله سبحانه وتعالى ombodo yamira nundal e fondude woni e nundal to bangi jeftigu du woni ko halta do kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Yoga e mufassiruna ka wayno Ibn Kathir rahimahullah wa hali sababu tellagol dedo ayeje walla o do aye o wi wadde wiyama sababu o ko lenyal bitengol Quraidha e nadir wonino lenyol leƴƴi ɗiɗi ɓuraydatu e nadir wonino lenyol nadir ngol ɓe kono yino ɓurayda e zamanu jahiliyankagal ɓe pooli ɓe ay fa kana iha qatala annadriyu al uradiya la yuqtalu bihi bal yufada bi miati wasqin min attamri. Wonno so tawi nadori yanke wari ɓuradi yanke o wartetake bal ko o sottete waɗe eddi aw sotte temedere wuspuje tamaroje. So tawi noon ɓuradi yanke ɓuradiyu so wari annadoriya on ɗon ɓutila o warte eyi haysonɗo ɓe jiɗi ɗum sottu wain faadu fadawhu eyi so ɓe jiɗimo sottude kadi ɓe cottirta mbo ɓe mi'a tay wasqin mana wusqin tan mina tamri dicifu ay diyatil ɓuradi ay ta ko ɗum sowande to ko eddiya ɓuradi yanke o andi kanko temedere ɓe cottiranno ɗum amma so tawi ko kamɓe ga ɗum woni so ɓuradi yanke wari nadiri yanke ɗum woni ko o warte soko cottigo han wonta ko temiɗɗiɗi ayi ayi nden noon ay fa amara llahu bil adli fi lkisas anna yami allah yamiri ɗo joftigu eyi joftigu ngu wondude e adli wondude e nunɗal yoɓe nunɗu suɓe mbaɗa joftigu ay fa amara llahu bil adli fi lkisas eyi hati neɗɗo abbo laawol bonnoɓe oñotoɓe ga ñawore allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum taki allah wi amma noon masala o si en jubbi hen seeɗa to bange andi nassu o kay addi kutiba alaykum alqisas allah subhanahu wa ta'ala jeen to nassu to seedata o o wi ko ya ayyuha alladhina amanu ehema onon gonɗinɓe julɓe gonɗinɓe allah kutiba farlama alaykum e moɗon alqisasu joftigu fil qatala e warde alhurru dimo bil hurri e dimo dimo warde dimo wal abdu macciɗo warde bil abdu so wari macciɗo wal unsa debbo warde bil unsa e debbo eyi joni noon masala Ibn Kathir nan ɗo to bange Abu Hanifa ay dhahaba Abu Hanifa wa gayruhu ila anna alhurra yuqtalu bil abdi li umumi al aya al ma'ida eyi kanko yaari wonde kanko Abu Hanifa e yogay andume jaari wonde umum aya garɗo suratul maida tindini wonde no wiite dimo ina warde so wari maccuɗo kono hewɓe luundi mamo mbo hen wa khalafahum al jumhur
eyyi hewɓe anduɓe jaari ala maccuɗo wardetake dimo eyyi ala kulli hali masala waɗi luural ɗum waɗi Allah subhanahu wa taala o wi wal unsa bil unsa faman ufiya lahu kala on mo yaafa min akhihi ummorade musiɗɗo makko ay ko ɗo hewɓe anduɓe jaari neɗɗo so wari julɗo sa wari julɗo hono maɗa ɗum woni takata jalta l'islam gona kefeero ɓalejo ay sabu so ay faman ufiya lahu kala on mo yaafa min akhihi ay mbara musiɗɗo ma ha para julɗo jaafeɗa kala nde o yaafa hen hunde shey un hunde ay ko musiɗɗo ay Allah laafi min akhihi sonɗo woni no kefeero jaltuɗo dine l'islam sa wari julɗo tan o wontan musiɗɗo ma Allah tabintintano ɗum ɗo ɗum taki Allah faman ufiya lahu kala on mo yaafa min akhihi e musiɗɗo makko julɗo mbo o warno shey un hunde fattiba'un ko abbade bil ma'rufi no moƴƴiri ko heddi ko a yaafaka ko joɓa ɗum wa ada'un e tottude ileyhi e makko bi ihsani no ɓuuri ngarɗirde Allah wi zalika ɗum ɗo takhfifun woni koyfingol min rabbikum ummorata to jommon ɗum woni Allah subhanahu wa ta'ala ala kulli halin masalan gabboɗa ɗum e moƴƴere mbasa kadi sattinde ha ɓurta eyyi ɗum woni Allah wi zalika ɗum ɗo woni nde ñawore jangtare ɗongol ɗo joftodirgol takhfifun ko hoyfinan ko koyfingol min rabbikum ummorade to joom moɗon wa rahmatun ko ɗum yurmede kadi to Allah subhanahu wa ta'ala Allah noon wi faman itada kala on mbo jaggiti faman itada ɗum woni kala on mbo jaggiti woni mbo yawtini tan keeri mbo yawtini keeri ponnoɗa wartade ko goto an jawtiɗa woni bartoriɗa ko ɓuuri goto ay bada dalika caggal ɗum woni yaafade nde woɓɓe kadi mbi faman itada kala on mbo wari ɗum woni masalan bartiɗa ayi bada dalika caggal a yaafinoma ayi andi faman ufiya lahu min akhihi ayi joni o yaafama ha pari caggal mum kadi jaggiɗɗamo ay mbarɗamo caggal a yaafima ɗum ha pari kadi mbarɗa ɗum on de falahu ina wodani mo adabul lebte alimun musɗe par ce que a yaafinoma ha pari a fotani kadi wiide aɗa warto eyyi walla kadi jaggiɗɗo jawta keeri ponnoɗa wartade ko koto goto mbara ko ɓuuri ɗum Allah wi walakum ina wodani on fil qisasi e joftodirgol hayatun ɗum woni gurdam eyyi ina wodani on hen hayatun ɗum woni gurdam eyyi masalan ay he joftodirgol ngol ina adda ha keddoɗon guron mbason maayi masalan sa andi a wari o tan ka bareteɗo ay a heddan mbo saabu an aɗa yiɗi heddade ayde sa andi a wari o aɗa dongla e tali aɗa andi aɗa yanana kala nde mbarɗa hen neɗɗo ko a jogorɗo warede a waɗat seset a renat hurumaji yimɓe ɓe eyyi kono joom soye andi wari hana wartetake tottirta tan ko assurance gasi yaha kontina golle mum ɗum addatɗoɗe caɗele eyyi kadi neɗɗo sa andi wari neɗɗo tan ala kulli halin ko o bareteɗo sa yuwi o laaɓi tan joni aɗa andi ande ka juteteɗo te aɗa yiɗi heddade a yiɗa maayi ɗum jiya e kedda o ay goppamo o wuura ɗum taki Allah wi walakum fil qisasi hayatun ay gurdam ya ulil albab ehmon onon jomiraɓe haqqillaji la'allakum beele onon tattaquna ɗum kula Allah subhanahu wa ta'ala ayde eyyi kono so wiyama tan ko assurance hanti heɓɓi gueɗe ɗe an jaaha kontina hajuji maɗa a rentotako e comme no dentoranɗa sa andi aɗa mbo wara mo jarrado a warde mbo aɗa warte eyyi ɗum taki sen gabbima deftere Allah subhanahu wa ta'ala nden de guren e dow ndiɗo leydi e hoolare e nunɗal ala kulli haali waɗi Allah subhanahu wa ta'ala o wi kadi kutiba farlama aleykum e moɗon ida hadara so tawtorama ahadukum goɗɗo e moɗon ahadakum goɗɗo e moɗon almawtu ɓe ma'ana sababuyeji mayde eyyi so tawi goɗɗo e moɗon jogori ɗum woni sankade eyyi tawi goɗɗo e moɗon jogori sankade masalan andi koko pari mayde eyyi wiyama wagar kana dalika wajiban alal asahhi al qawlay qabla nuzuli ayati al mawarithi eyyi
wonno ngol ɗo basiyagol ɗo Allah wino yamirde basiyoɗa jinnaɓe ma heɓadiɓe ma o aya ko halta ɗo ko ɗum ina wonno ina waɗɗino yogay anduɓe ko jaari ko adinde tellade aaye to mo warata o aare affaire donodirgol eyyi nde aaye donu o telli noon wiya momti o ɗo aaye ɗum woni woni e ɗo nelaɗo wiita inna allaha qad aada kulla dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarithin ayi donowo wasiyataake neɗɗo so woni ko donowo kanko wasiyataake ala kulli haali eyyi ɗum woni Allah subhanahu wa ta'ala ngaren he inchallah misas men ɗimmo mbiɗen e tafsir alquran alkarim e surat albaqara en kaali ibnu kasire jubbi seeɗa ko haali oɗo aya mbo jogorɗen ɗo arde mo ganduɗa o wi ishtamalat hadihi alayatu alkarima ala alamri bilwasiyati lilwalidain walaqrabin o wi waqar kana dhalika wajiban ala asahi alqawlain qabla nuzuli ayati almawarith ay o aya ina mofti Allah woni yamirde wasiyade sa sogiri jogori sankade basiyoɗa jinnaɓe ma ɓadiɓe ma ɗum ɗo ina waɗɗino e gotol e konguɗi ɗiɗi wi ina waɗɗino ko adide aya donodirgol tellade falamma nasalat ayatul fara'idu nasakhat hadhihi oɗo aya oto aya donu o momti oɗo aya eyyi joni wasarati wattini almawarithu ronodirde nde almuqaddaratu farida min allah ya'khudhuha ahluha hatman min ghairi wasiyati eyyi wonti aya donodirgol ngol nde on ari ɗum koko allah farli e dow julɓe donu o so neɗɗo sankima tan ronoɓe ɗum ɓe garat ƴetta donu mum en goto fo ƴetta gueɗal mum foti a wasina walla a wasiyake sohlani wasiyade ɓen ɗon eyyi ala kulli halin oɗo aya ibnu kathir mo garaten ɗo ɗum woni aya woni ya ayyuhal kutiba aleykum ida hadara ahadakum almautu in taraka khayran alwasiyatu lilwalidaini walaqrabin bilmarufi haqqan ala almuttaqin oɗo aya ibnu kathir rahimahullah o wiɗo aya addiɗo he oɗo asar al muhammad ibn sirin قال جلس ابن عباس فقرا سورة البقرة حتى أتى هذه الآية إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين فقال كانك عبد الله ابن عباس أو نسخت هذه الآية أو آية نغندون كو مومتا تو بانغي نياوري أو نياويرتاك دي دو نياوري جوني على كل حال فالآية منسوخة بآية الميراث jafoɗon woni oɗo aya ko momtiraɗo e aya donu aya miraso kama qalahu aktharu almufassirina walmu'tabirina min alfuqaha eyyi joni noon holko heddi baqiya nde nelaɗo wi inna allah qad aada kulla dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarithin kala donowo on ɗo wasiyataka nden noon kala musiɓɓe ma ɓadiɓe ma fotɓe ma ronde a wasiyotako ɓe joni noon heddi ko musiɓɓe maɗa ɓadiɓe ma kono ɓeeɗo potani maron eyyi ɓeeɗo wiyama yustahabbu an yusi lahum min athuluth ɓeeɗo ina yiɗa ɗum woni mbasiyoɗaɓe e tataɓal jawdi ma mbasiyoɗaɓe e tataɓal jawdi ma waɗi Allah jehento nassu aya to Allah wi kutiba farlama aleykum e moɗon ida hadara so tawtorama ahadakum goɗɗo e moɗon almawtu sababu yeji mayde o andi ko jogorɗo sankade o yii ɗum o faami in taraka so tawi omo acca khayran jawdi eyyi khayran so tawi omo acci jawdi hoko farla he moɗon alwasiyatu woni naibul fa'il eyyi wasiyatu ɗum ɗo woni ko farla he moɗon eyyi woni wasiyade eyyi hoɓe mbasiyotoɗa lilwalidaini jinnaɓe ma ɗiɗo wal aqrabina e bandiraɓe ma musiɓɓe ma ɓadinoɓe ma ɓadiɓe ma bil marufi e moƴƴere haqqan e gonga eyyi bil maruf wiyama ko bil adli eyyi tawa ko e nunɗal
mbasa ɓeydude e sulusu he eyyi mbasa kadi ɓurnande joom en ngaluɓe eyyi haqqan ɗum ɗo ina waɗɗi alal muttaqina e hulɓe Allah ɓe mbaɗa ɗum ɗo ko Allah yamiri eyyi mbaɗa ɗum ɗum ɗo mbiɗen ko caggal mum momtama joni donowo foof wasiyatake eyyi donowo wasiyatake kanko eyyi Allah subhanahu wa ta'ala o wi naam faman baddalahu kala on mo wostiti oɗo non wasiya kala on mo wostiti oɗo wasiya baadama sami'ahu caggal o nanimo tigi aw andi kaari wasiyima kaari o okke nangam fa innama ithmuhu ayno bakkat makko kanko gostitiɗo wasiya o ala alladhina woni koye ɓeen alladhina yubaddilunahu wostittoɓe ko wasiyaɗo ko eyyi ibnu kathir rahimahullah o wi noon wiyama ina yiɗa neɗɗo wasiyo foti ko jawdi seeɗa jogi walla ko jawdi hewdi eyyi wasiyo ala kulli haalin eyyi woɓɓe noon mbi ala ko jogiɗo jawdi hewdi woni ko wasiyoto siko seeɗa jarani aɗa wasiyo hen ala kulli haalin o wi kanko Allah subhanahu wa ta'ala ɗum woni faman baddalahu kala gostitiɗo wasiya o badama sami'ahu caggal o nanimo fa innama ithmuhu ayno bakkat makko woni bakkat wostitade nde woni ala alladhina koye ɓeen yubaddilunahu wostittoɓe woni wostittoɓe wasiyaji wiye tottir nangam mayɗo wiya ko nangam basiyimi kaari e kaari e kaari e kaari gustitoɗa ɗum ɓeyda walla gusta walla ko nandi hen walla caloɗa okku joom inna allaha ayno allah subhanahu wa ta'ala sami'un ko nanowo alimun ko ganduɗo eyi allahwi subhanahu wa ta'ala faman khafa kala on kulɗo min muusin ummorade e basiyiɗo janafan oñade mbo e ga gonga imma ko o juum aw ithman wallatako aɗa huuli e makko bakkat o heeɓi bakkat saabu ko tewiɗo tigui ɗum woni o yawtini sulusu o walla o hertinani alɗuɓe ɓe tan masalan o wasiyi ɓen tan kanko basiyotoɗo nden kala on mbo huuli ɗum o basiyiɗo ɗo dal omo oñi e walla ko haali ɗo ko so ɗum waɗama o dañat hen bakkar saabu ko tewiɗo tigui ɗum woni fa asolaha o moƴƴini baynahum hakkunde mabɓe ɗum woni fala isma alayhi bakkar ala e makko woni kanko so andi ono o wasiyorini fewani o yeehi o fewtini ɗum ha fewi no sharia yamiri o waɗiri ɗum noon an baɗirɗo noon o fala isma alayhi bakkar ala he on baɗirɗo noon moƴƴinɗo ɗum eyyi waɗi ɗum no foti waɗire ni saabu oɗa imma ko o famano ko wasiyiko tawa ko juumɗo walla ko tewiɗo ni o jingani hen woɓɓe eyyi mbiya ala sharia jaɓirani ni so maayi ha pari gara mbiya no waɗiri ni wonani sharia yamiriri ko o juumɗo e moƴƴina no sharia yamiriri ni kala baɗirɗo noon on heɓata hen bakkat inna allaha allah gafurun ko jafotoɗo rahimun jurmotoɗo eyyi allah ko jafotoɗo kadi ko o jurmotoɗo ala kulli haalin o wi ya ayyuha alladhina amanu joni allah ina ɗo ewno julɓe ɓe woni gol ɗo leñol omboɓe yamira korka eyyi wa huwa holko woni korka al imsak ani ta'ami washarab wal wiqai wiqai woni jima'u tan woni jotodirede tawa ko an ɓe niyyade khalisatin lillah mbaɗirɗa ɗum ko wonande laɓɓinande allah anniye andi allah tan taki mbaɗɗa ɗum ɗon woni korka allah wi ya ayyuha alladhina amanu ehemon onon julɓe gonɗinɓe allah allah wi kutiba ɗum woni farlama aleykumu e moɗon asiyamu horde lewru korka eyyi lewru korka farlama on parlama yo on farlama e moɗon koro lewru korka eyyi lewru korka noon woni hen laɓɓinde
ɓandu neɗɗo. Korka ina waɗi ɓural kewgal ala kulli hali. Ayi, ɗum woni Allah subhanahu wa ta'ala o wi ya ayyuha alladhina amanu, e hemon onon gonɗinɓe Allah, kutiba farlama aleykum he moɗon asiyamu korka, kama kutiba hono ka farlirano ala alladhina ɓen min qablikum, adinoɓe on he leƴƴi gadinoɗi ina farlino e maɓɓe yoɓe kor. Hoko taki korka ka Allah farli ɗum he meɗen, o wi la'allakum, bele onon tattaquna, oɗon kula Allah subhanahu wa ta'ala. Ay, bele oɗon kula Allah subhanahu wa ta'ala. Eyi, ko kon zara ɗum ɗo ni wirete sirruji ayeje ɗe elle goni ko e hawati wonto wattande ayeto. Ayso Allah li haali farlama e mon korka ɗum ɗo foof haali, ay holko woni hen hikma o, fa'ida o, entere nde, ay koɗo aya o haali ɗo la'allakum tattaqun. Ayi, la'allakum tattaqun, Allah wi korka noon ayyaman, ko ɗum ñalomaaje, wona ɗum masalan duuɓi, wona ɗum lebbi lebbi, ala, ko ɗum ñalomaaje capantati, ñalomaaje capantati. Ɗum waɗi o wi ayyaman, ko ɗum ñalomaaje ma'dudatin, limtaaɗe, ɗum ñalomaaje limtaaɗe. Eyi, mana dotta faman kana, kala gonɗo minkum e moɗon noon sahande o seedoto lewru ndu o yi'atandu ndu daroto, o woni ta maridon, omo ñawi, aw ala safarin, walla o woni koye ɗanngal on ɗon, so o taƴi, comme no yoga e ulamaul balaha kalirta ɗon, ɓe mbi hoddirte ɗon fa afdara, woni o taƴi oɗo ina waɗɗi yo o yoɓoy, fa iddatun, oɗo o horoyta ko ñalomaaje, ɗum woni fa iddatun kay ko limore, fa iddatun ko fodde limore, min ayyamin, ummorade e ñalomaaje ukhra goɗɗe. Eyi, yo o laar fodde ñalomaaje ko o taƴi ko, o yoɓoya ɗum ko ɗanni ko, ko horano ko, ɗum woni kala nde lewru ndu maayi o yoɓoya ɗum. Fa iddatun min ayyamil ukhra, e ñalomaaje goɗɗe. O wi wa ala alladhina, ina waɗɗi he ɓen ɓe ngannduɗa yutiqunahu, eɓe kattani ni horde, tawa ɓe kattani hortigi. Woɓɓe annduɓe ko noon kaaliri aayo, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskinin, woɓɓe ko ni kaaliri. Eyi, Abdallah ibnu Abbas kanko wi laysat mansukhatun huwa asheikhul kabir wal mar'atul kabira la yastati'ani an yasuma fayud'imani makana kulli yawmin miskinan. Eyi, woɓɓe koni ibnu kathir kanko haaliri. Ɗum taki woɓɓe koddirta hen ko wa ala alladhina la, ɓe koddira ɗon la, mana ala alladhina la yutiquna, kamɓe ɗum sai tafsir jalalani ko ɗum hoddirta ɗon, ko ɓe ngannduɗa ɓe kattanta horde, ɓe kattanta horde sabu mangu mawɗo nayejo gorko, walla debbo mawɗo nayejo, walla ñawu mo ngannduɗa jortaka ina sella. O ɓen ɗon ay woni fidiyatun, ko cottigu, holko ɓe cottorto ta'amu, ko ñamminde miskinan miskin, ɗum woni kala ñalowma mo ɓe taƴi. Eyi, kala ñalowma ɗum woni mo ñalowma taƴaɗo kay mbiyanmi, kala ñalowma taƴaɗo on saha o ñammina miskin, kanko koni. Eyi, ala kulli haalin. Kon ina waɗi luural joni noon. Ibnu Kathir wi kono fa hasilul amri dal anna nasha thabitun fi haqqi sahihil muqim. Eyi, sa yaari kadi wonno premiere ay kana man arada Ibnu Salama bun akway annahu qala lamma nazalat wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskinin kana, woni ala man arada an yufdira, kala jinnoɗo taj yafta ditan. Eyi, si premiere korkande farlete
yogay andube jaari ayo yahata ko premier lewru korkande farlete ko ni Allah wi hattan be horde be tigi so be jidi e be mbawi nyamminde be mbasa horde sa welama kora sa welama mbasa hor ay o wi ko dum wonno den sa yidi ciottoda mbasa horde ha telli hatta nazalat ayatu allati ba'daha fanasakhadha ha ay goddo telli momti o do ay woni e ngarat he makko do joni faman shahida minkum shahra falyasum woni on ay ay kon ngaren he inshallah to message so yawtudo juuti ha burti message tatabo e darsu men tafsir alquran alkarim biden o do ay وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين إن كالي أندو بينو كالي رهن على كل على بري هاو دي أندو بنجاري أو دوكو منسوخ لمتاكي فالحاصل ابن كثير ويكو قسد على أو دو آي أن النسخة ثابت في حق الصحيح تحق بني شلدو المقيم نيبدو بإيجابي وقلني دي أصيامي عليه كوركه مكو لقوله فمن شهد منكم الشهر فليصم اي على كل حال قول دو بوري دال جوغال دليل ناندو بي كالين اي الله سبحانه وتعالى او وي جوني اندي اي او كو نون گدديد وندن وعلى الذين يطيقونه ساياري كو وين تفسير ابن كثير كانكو عدان او هدرتا دو لا هدرتا وعلى الذين لا hewbe andube koddirani dum do be bi ko ni wano premier l'islam ko ni wano wonno ko wa ala alladhina ina woni he dow ben yudiqunahu hattan be horde tigi ha fidiyatun so be jidi be cotto ta'amu nyamminde miskin be mbasa hor ha o do ay telli faman shahida minkum shahra falyasum joni woni ko korkatan ay ala sumnede asumnaka ko forse a hora ay aywa wobbe non jaari ko wayno tafsir jalalaini salari o wiyat wa allazina uhdira don la ay bembe ganda yutiquna hu be kattanta hor no miiden ni sabu mangu walla rafi bo jortaka sellude ko beedo alla wiita fidiyatun ta'am miskinin dido ko ngudi nando ay jon non Allah subhanahu wa ta'ala o wi faman tatawwa kala on bo gatti khayran mojjere fa wa khayrul lahu dum buri mojjande bo hey ala kulli an masalan ko mudo miskino goto wiya yo anyammin mudo sa beedi dum buri mojjande ma beeda hey beedude de buri mojjude ay jonnon Allah ruti o wi joni ay wa anta sumu de koroton non khairul lakum de ay wa anta sumu de koroton khairul lakum buri mojjande on ega tajjende ega sottade de ay de ke dum do ina jogi ina jeya e dalil cembudo bo ina tindina ndekete e hoddirede da lande e ngol kongol ngol wonat lohongol dal ay o dum do ina okka sembe e yarube wonde ko hattannoɓe horde ɓe tigi so ɓe jiɗi yo ɓe nyammin ɓe mbasa hor ko ɗum wonno premier ɗum taki Allah wi nani wa anta sumu de koroton ayi de koroton ay ɗo non wona ɓe kattanani ɓe Allah wi ɗo de koroton parce que ɓen ɓe kattanani ɓen Allah witaɓe non deke ko hattanɓe ɓe tigi tajanno ɓen ay ko ɗum ɓen Allah wi ɗo wa anta sumu joni non ayde koroton gaccon nyammin golgol koron onon hattanɓe ɓe khairulakum ɓuri moƴƴande wone ga tajje ina nyammina in kuntum so on gonino ta'lamuna odon gandi holko buri mojjude modon ay on saha Allah wi shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran shahru ramadan ay lewru korka allazi ndu ganduda unzila tellinama fihi mayru alquran itta lawhul mahfuz wi ya adda hay asaman dunya laylatul qadr e jamma laylatul qadr allawi ayno on don alquranul karim de uhudan ko pewal ay kanko de uhudan ko pewal linnasu wonande yimbe be
eyyi ko pewalde wonande yimɓe ɓe. Eyyi Qur'an wiyama Allah subhanahu wa ta'ala o tellini defte adunoɓe foof ala kulli hal o tellinannoɗe ko jumla tan wahida, eyyi jumla lawol gotol o jippina foof, eyyi o jippina ɗum lawol gotol. So amma Qur'an Allah tellini ɗum jumla wahida ila baytil izza min assamai duniya. Eyyi ɗum wonno ko e chahru ramadan e laylatil qadr, ɗum taki Allah wi inna anzalnahu fi laylatil qadr, kadi o rutti o wi inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin, ayi kone laylatul qadr. Eyyi Allah wi woni he ay Allah wi ko e nder lewru korka, ay lewru korka woni chahru ramadan, lewru korka alladhi no ganda unzila tellinama fihi mayru alquranu, ay alquran tellina hen, itta to lawhul mahfuz adda ha e baytil izza e asaman aduna oɗo, après ina telliro par waqaiq, mana kala gueɗe kewɗe, kala ko kewi tan ko yiɗi haale tan Allah adda. Non Allah wi woni oɗo alquran hudan pewal ko o pewnowo neɗɗo, ayi ko o pewnowo linnasi wonande yimɓe ɓe, o fewnuma e majjere, o ittuma e majjere, sa abbima mo gomɗamo pamɗamo e faamu salaf en, eyyi taw ko hen pamɗamo noon e faamu salaf en, nden o wonananma pewal wonande ko pewal linnasi wonande yimɓe ɓe, wa bayyinatin, kadi omo jogui ayeje labtude pos minal huda e pewal. Eyyi mo jogui ayeje labtude eyyi tindinojema e gonga, eyyi tindinojema e lawol labtugol. Wal furqan, oɗo furqan ɗum woni kono wiite ko wonta ko adfu tafsiri he alquran woni minal furqan e cerdowo gonga e fenande o, eyyi cerdowo gonga e fenande, ɗum woni wa bayyinatin min alhuda wal furqani, eyyi e serdude gonga e fenande, mbiyanmi oɗo eyyi e serdude gonga e fenande. Alquran o mbiɗen o wi ko pewal wonande gabbiɗo mbo wonande yimɓe ɓe, kadi wal furqani o serdananma hakkunde gonga e fenande, ombo serdanma hakkunde gonga e fenande. Joni noon Allah wi faman shahida, kala ombo tawtora aɗa wuuri aɗa selli aɗa woni e nokku mon aɗannaki, faman shahida ɗum woni man shahida minkumu e moɗon ashahara lewru ndu, falyasumhu filu amri, joni yo o hornude, eyyi yo o hornu, ayi yo o hornu, wiyama ɗo hanti momti goya sumgo wonnongo to, sa yiɗi tawa aɗa hattani tigui ñammina ala, Allah wi joni ko falyasumhu. Wa man kana, kala gonɗo noon maridan, omo ñawi aw ala safarin, walla omo woni ɗangal o taƴi, fa iddatun, ko limore min ayyamin ummorade ñalawma ukhra goɗɗi, woni o yoɓa ñalawmaje ɗe o tanño o horani ɗe. Yuridullahu, Allah muuyi bikum e moɗon al yusra, ko neware, wala yuridu Allah muuyani bikum e moɗon al usra, caɗele, eyyi ɗum taki o yamiri sa ɗannima o dangnanma horde kay, eyyi o dangnanma sa ɗannima taƴa, mbiyanmi taƴa, andami fuujaki mbimi horde ni ko taƴa, o dangnanma sa ɗannima taƴa, ayi tampere ɗangal taƴa mbasa hor. Ɗum taki wala yuridu bikumul usura, ayi wale tukmilu, ha bele timmi noon al iddata limore nde Allah yamiri yo on kor, woni balɗe capantati ɗe. Wali tukabbiru llah, ha bele mawli noon Allah subhanahu wa taala, so ɗon timmina lewru ndu ala ma hadakum, saabu ko o fewni on, saabu ko o fewni on e maɗe diine, walaallakum, bele onon tashkuruna, oɗon manta Allah subhanahu wa taala, oɗon jetta Allah subhanahu wa taala, eyyi oɗon ɗum jetta kanko, ɗum woni Allah subhanahu wa taala. Eyyi ɗe oɗo aya garowo, wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awata da'i ida da'ani, wiyama wonino e wolde wotere ittamaga Abul Musa al Ash'ari,
ɓe gondino e am annabi sallallahu alayhi wa sallam e wolde wootere, ɓe woni ɓe ngabbata e tulde, ɓe towata e tulde, ɓe tellota ko e calgol, so wona ɓe ɓamta, ɓe mbi sawtu min ɓamta pa sawtuji amen habbirgol. Ɗum woni min cawtina dow. Eyyi, o wi ha annabi ɓadi min, annabi ari amen ɓadi min, annabi wi min ya ayyuhannasu irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiban innama tad'una sami'an basura. Eyyi, inna alladhi tad'unahu aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilati. Annabi wi ehe mon yimɓe jamjine e ko e mon, ayi on noddani paɗɗo, on noddani birniɗo woni Allah, Allah mo luugotono ɗon gulla, jarani ɗiɗo mikoroji Allah bo tawi tan ko zikuru Allah, Allah mbaɗan ɗon zikuru jangtoto ɗon birdoto ɗon, jarani mikoro birdotoɗo, jarani mikoro sohlani, par ce que Allah hombo nannata la kulli ale jarani mikoro. Noddoton ko Allah mo ganduɗa mo ɓadi, wona o birniɗo, wona o paho. Noddoton ko nanowo ji'owo, ay mo noddotono ɓuri on ɓadade sah hay daande ngeloba mama ɗowɗama, kanko ɓurma on ɓadade. Eyyi, naam, Allah subhanahu wa ta'ala on saha garten woni nde ɗum waɗi on saha wiyama oɗo aya telli. Eyyi, wiyama oɗo aya telli. Woɓɓe noon kadi gaddat to on mbiya wonde ɓe lamdino dental yogay sahabaɓe lamdino annabi beele jooma amen ina ɓadina somiɗen gundodira e makko, min kalira seese min gundodira e makko, walla omo woɗɗi somiɗen mbo nodda min nodda dow. Eyyi, sa laari Ibnu Tafsir Jalalayni ko noon o wiita on saha aya o telli. Allah wi ida sa'alaka, so namni mama ibadi maccuɓe am ɓe anni ga am beele miɗo woɗɗi walla miɗo ɓadi, wiɓe fa innino min qaribun, miɗo ɓadi. Se jaari ɗum ɗo ko haali ko, so en jaari yaaruɓe ɗumɓe, so ɗum ina selli, on sababu nuzulu so o selli. Eyyi, nden so ɓe namni mama ɗum wiɓe fa innino min qaribun, miɗo ɓadi, miɗo ɓadori noon ko e gandal am. Eyyi, e gandal am. Ujibu, miɗo noto da'awata noddango adda'i, nodduɗo iza da'ani, so o noddi kam. Kon noon falyastajibu li, yoɓe notom eko noddumiɓe ko taw. Kamɓe kadi kala jiɗɗo yomi noto ɗum, yo o notom minne ko noddumi ɗum ko o ɗofto kam. Kadi wiɓe wal yu'minu, yoɓe gonɗin biiɗo am ɗo, yoɓe gonɗinam, la'allahum, bele kamɓe yarshuduna eɓe peewa. Eyyi, bele kamɓe yarshuduna eɓe peewa. Eyyi.